Babu 260, ka Riyadu Salihina, darsu 2. Qala, o wi, qalaali, ɓe ɗiɗo ɓe mi wondi innani lan, eyo, hadihi, ɗi canɗi ɗiɗi, jannatu adnin, ko aljanna ñiiɓuɗo. Wa hadha manziluka, ko ɗo woni werde ma nden. Fa sama basari, e on sumati, mi laƴƴe gite an ɗin su'udan, mi ƴawrini ɗi dow. Fa idha qasrun, tawi yo huɓeere molanande, mithlu rabaya, sifa ko wayta tawa rabaya albayda'i rawnu ɗum, sifa tande ranere lewe. Qalaali, ɓe innani lan, yo hadha manziluka, a ko ɗo woni galle ma ɗen. Qultu lahuma, mi innani ɓe, barakallahu fikuma, yo Allah ɗum barke mo. Fadharani, awa acce lan, fa adkhulhu, mi naata e nde. Qala, ɓe inni no. Qala, ɓe inni kan, amma al ana, amma fewndo ɗo ni ni, fala, no, min accatama naata ni ni. Wa anta dakhiluhu, a naatoyay ton non, kono ni ni min accata naata. Qultu lahuma, mi innani ɓe, fa inni mi ra'aytu, mi yi mundu laylatan, ila jemma, ka ɓuri ɗen, ajaban, ko ha piiji hawniɗi ŋalawji. Ko ɗum woni ɗum yiyete lan, fama hadha alladhi ra'aytu, kon ɗum woni ko mi yi. Qalaali, ɓe innani lan, meɗen yetade ma. Ama inna sanukhbiruka, menen faamu men humpitete jooni. Amma rajulu, amma gorko premierjo, al awwalu arano, alladhi o atayta alayhi, mo rewɗa takko mum, yuslahu ra'su, hoore makko nde hino muncire bil hajari kaaƴe. Fa innahu on, ar rajulu ko gorko, ya'khudul Qur'an, hunjotonoɗo al Qur'ana, fa yarsuduhu, o terto nde, o ronka nde rewtade nde fop, o yejjita nde, o salo juulirde nde jemma, o salo janngirde nde jemma, o yejjita. O yanama, o ɗaano, ani solati al maktuba, e gaay juulugol waqtu farilla. Ɓe maana o ɗaano hara o juulali waqtu farilla e hoore lehi mo hunji al Qur'anare nden ka hoore makko. Ko ɗum waɗi, ɓay al Qur'an on ka hoore makko, kanko o waaloto o juulali waqtu farilla, naafere ma sunna, ko ɗum waɗi si hoore makko nden no munceede. Allahu akbar, ɗum ko teddungal men musidɓe julɓe. No heewi ɗo e sukaaɓe hunjiiɓe al Qur'ana, tawata sa yiiɓe ko sa yeetama hiɓe hunji annda. Wona ka ɓornateeri anndata ko hunjiiɗo, wona ka gollodal, wona ka huwondiral, wona ka mbaadi. Awa. Wa amma rajul, amma gorko, alladhi o ataytu alayhi, atayta alayhi, mo rewɗa e hoore mum, yusharsaru sidquhu, gaɓɓuɗe makko ɗen hino cakite, ila qafahu, haa ka hoƴƴudu makko, wa minkharuhu, e daande makko nden, ila qafahu, haa ka hoƴƴudu, wa aynuhu, e gite makko ɗen, ila qafahu, haa ka hoƴƴudu makko. Fa innahu rajulu, ko woni gorko, yahudu, dawaynoɗo, min bayti, wa ka suudu makko, fa yakdibul kadiba, o fenoya penale, tablughul afaqa, hewta e ɗe tatteji ɗin, bi maana ko on yaltowo taƴa penale e aduna on liɓa, penale jinda e ɗe nano e ñaamo. Ko on woni a waɗiri ɗum. Wa amma rajulu, wa amma rijalu wan nisa'u, amma worɓe e rewɓe, al uratu, huluɓe, alladhina, ɓe humɓe kañum, mithlu bina'i tannur, hiɓe wawi sifa mbaadi mahi, maadi huɓɓinirde, fa innahum zunatu wa zawani, ko ɓe wonno zinayɓe rewɓe e zinooɓe worɓe ka aduna. Ko ɗen lette woni ko zinoo waɗete. Wa amma rajulu alladhi, amma on gorko, atayta alayhi, mo rewɗa e hoore mo, yasbahu, mo fubbo, fin nahari, e nder caangol boɗewol, wa yulkamul hijara, kaaƴe ɗen buge ka hunduko makko, fa innahu, on akilu riba, wonno ñaamowo riba ka aduna. Yo sokko kaaƴe ɗen ɗon, jokke ko o sokkotono riba kon. Wa amma rajulul karihu, amma on gorko añiniiɗo, al mara'ati, yinotoɗo, alladhi, on inda naari, wonɗo ka takko yiite, yahshuha, e yahushuha kan, yahushuha, himo moɓɓindira nge, wa yas'a, o jinda hawla takko magge, fa innahu, ko on, malikun khazinu jahannama, ko o woni laamiɗo e saabije yiite ɗen. Fa innahu, on, maliku khazinu jahannama, ko o woni jeyɗo ɓeesugol yiite jahannama. Wa amma rajul, amma gorko, at-tawil, juutuɗo, alladhi, on, fi rawdati, wonnoɗo ka weendu, fa innahu, on, Ibrahim, ko annabi Ibrahima no. Wa amma al wildanu, amma paykoy ɗiɗo, alladhina, koy hawla, wonkoy takko makko, fa kullu mawludin, ko kala boobo maata mayɗo alal fitrati, ka hoore diina Islam, ko koy paykoy woni takko makko ɗon. Wa fi riwayatin, no ari e fillay al Barqani, e riwayatil Barqani, ka filla e Barqani, wo wulida ko kala boobo hun jibina kon alal fitrati ka hoore diina, maayi kadi ka hoore diina. Fa qala ba'dul muslimin, yoga e julɓe ɓen ni, "Ya Rasulallah, wa awladul mushrikin?" Hihi noon, pay koye sirkoɓe ɓen noon. Fa qala Rasulullah sallam, "Wa awladul mushrikin?" E ɓiɓɓe sirkoɓe ɓen kadi, si tawi ɓen ɗon kadi ko gomɗinɓe julɓe. Tawi boobo hoy koy ko julɗo hoy. Wa ammal qawmu alladhina, amma ɓen yimɓe kanu laatiɓe shatrun, feccere minhum e maɓɓe hasanun hino laba, wa shatrun feccere minhum e maɓɓe qabihun hino kaani. Fa innahum ɓen ɗon qawmun ko yimɓe khalatu amalan salihan, jillindirɓe golle moƴƴe, wa akhara sayyi'an e golle goo bonɗe. Tajawaza Allahu anhum, Allah yaafoyto ɓe. Ko ɗum waɗi sa yehi ɓe ukkoyo e ngol caangol ɗa ɓe ƴewa, ta ɓe woni ɓurɓe labeede ko laba. Rawahul Bukhari. Wa fi riwayatin lahu, no ari e filla e makko, o wi, "Ra'aytu laylata," Nelaaɗo woni maakude toujours. Riwaya go womi hoyɗi o jemma feƴƴuɗo ɗo. Rajulayni, worɓe ɗiɗo, atayani, ɓe ari lan, fa akhrajani, ɓe yaltini lan, ila ardin faade, ɓe naɓi lan e leydi muqaddasatin laaɓundi. Ko toon mi yi'oyi ko, ko mi yi'i ɗo. Thumma dhakara, o refti o janti koyɗol ngol fof. E riwaya go ko ni o fuɗɗori. Wa qala, wi, "Fantalaqna," min yehi, "ila naqabin," faade luuro, misla tannuru, wawɗum wa huɓɓinirde, a'lahu, dow on dayi'un no faaɗi, wasi'un hino yaaji. Yatawaqqadu, hino huɓɓa tahtahu ley mum ley ton naran yiite. Fa idha irtafa'at, so tawi, fa idha irtafa'at, si woni yiite ngen ɓantike, irtafa'u, ɓe ɓanto hatta kadu ha ɓe eɓɓan yakhruju nde ɓe yaltata. Wa idha khamidat, si yiite ngen rocci, raja'u, ɓe ruttito fiha nder ton. Wa fiha no nder ton no rijalun wa nisa'un, worɓe e rewɓe, uratun holɓe. Wa fiha no nder ton kadi, hatta hino e nder koyɗol ngol kan, hatta atayna, ko ni min yaari kadi ha min ari min rewi, ala naharin e caangol min damin immorde e ƴiiƴam. Wa lam yashuk, o sikkitaake fihi no ton rajulun, gorko qa'imun dariiɗo ala wasati nahari ka tumbere caangol, wa ala shatti nahari e ka sera caangol. No ka sera, wa ala shatti nahari no ka sera caangol kadi, rajulun gorko. Wa bayna yadayhi no yeeso makko hijaratun kaaƴe. Fa aqbala rajulu, gorko o fewtiti alladi on fi nahari wonɗo ka nder caangol, fa idha arada so faalama yakhruja nde o yaltata ka caangol, rama rajulu, o gorko ɗa fiɗira mo, bi hajirin kaaƴe fi ka nder hunduko makko, fa raddahu, o ruttita mo, haythu kana nokku ka o laatino ɗon ka nder caangol ton. Fa ja'ala wonti kullama ja'a tuma kala o ari li yakhruja fi yo yaltu, ja'ala wonta yarmi himo bugo fihi ka hunduko makko bi hajarin kaaƴe. Fa yarji o ruttito kama kana no o wonirno non nder ton. A fiha hino e nder koyɗol ngol, fa sa'ada bi ɓe ƴawdi an ashajarata e leggal. Fa adkhalani ɓe naadi mi daran e galle lam ara ɗe mi yal qattu ha hande ahsana minha ɓurɗe ɗen ɗon laɓeede. Fiha no nder to rijalun worɓe shuyukhun nayeɓe, wa shibabun e sukaaɓe, wa shababin e sukaaɓe. Wa fiha no e nder koyɗol ngol alladi ɗum ra'aytuhu ko mi yi'i ɗum, alladi on ra'aytuhu mo mi yi'i yashuqqu hino cakite sidqahu gaɓɓuɗe makko ɗen wo, fa kadhabun ko fenowo yuhaddithu bil kadhibi mo wowlayno penale tun, fatuhumal anhu o rondo ɗen penale o eggina ɗe. O naɓa ɗe hatta tablughal afaqi ha o hebbina bangeji ɗin ɗon fop, tatteji ɗin ɗon fop o hebbina fenande. Fa yasna'u bihi ko non o gollirta. Ma ra'ayta ila yawmi. Fa yusna'u bihi ko non on ɗon gerdete, ko non o lettirte. Ma ra'ayta no yiruɗa non ila yawmi qiyamati ha nyande darngal. Wa fiha no nder ton, walladi on ra'aytahu mo mi yi'i ɗum, yasduku ra'su on hoore makko nde hino munce. Fa rajulun ko gorko allamahul Qur'ana, allamahullahul Qur'ana, mo Allah janni Qur'an. Foti ko tartil, foti ko tafsir. Fa nama anhu o ɗano, gay mayre billayli jemma fof. Wa lam ya'mal bihi o, fihi o gollitirtande kadi binnaari ñalorma kadi. On ɗon kadi, fa yuf'al bihi ko ni o gerdete ila yawmi qiyamati ha ñande darngal. Ñande darngal gasi ñaawe noon tigi yaa ka place mo naasi dey ko lette ɗen fof woni. Wa darul ula, galle arane allati ɗen dakhaltu ɗen mi naati daru ammatil mu'minin. Ko galle gomɗinɓe huɓutuɓe ɓen fof en général. Wa amma hada dar, amma ɗe galle ɗo fa daru shuhada, ko galle yanɓe sahidi ɓen. Wa ana Jibril, ɓen ɓe mi wondi ɗiɗo, o yayni lan ko mi woni Jibril, wa hada Mikail, ko o ɗo wiyete Mikail. On sa Jibril maaki, "Farfa ra'saka, ɓanti hoore ma nde Muhammad." Fa rafa'tu ra'si, mi ɓanti hoore an nden. Fa ida fawqi, tawi yo hino hoore an ɗo, mithlu sahabi, sifa duulere. Qala, ɓe inni, dhaka manziluka, a ko galle ma ɗen ni, ko ɗo weeroyta. Qultu, min ni, da'ani, accelan, adkhul manzili, mi naatoya ka galle an. Qala, ɓe wi, o, oye. Innahu, kon baqiya laka, no heddani ma, umru, ngurdan ɗan wurata taw, lam tastakmilhu, a timminali ɗan yilto taw. Falaw istakmaltahu, tawi no hara a timmini ɗan, atayta manzilaka, a aray ka galle ma naata. Rawahul Bukhari. Hiɓe firande en non jooni, ƴiye mettuɗe fii ɗe feƴƴunoɗen ɗan. Qawluhu, wi'ugol makko, yaslaqu ra'sahu, firɗen wi'ɗen hoore makko nden hino munce. Hiɗen firde ndaaren si ko no woniri. Wa huwa ɗum bissa'il musallasa. Sabu sa waɗaaɗo toɓɓe tati, wal ghaynil mu'jama, e aynu toɓɓaaɗo on. Ay, yasdaquhu, ko hiɓe muncude nde, wa yashuqquhu, ɓe fecca nde, ɓe seeka nde. Ko ɗum wi'ɗen. Qawluhu, yatadahadaha, bi maana hayre nden tallo, ay, yatadaharuju, ko ɗum ko nde tallo. Wal kallubu, wi'ɗen loyinje, bi fathil kaf, sabu ko kaf on waɗa poccal dow, wa dammil lam, lam on waɗa tural, al mushaddada waɗa ɗo ciddal kadi, wa huwa ma'rufun, ɗum ko anndaa ɗum, ko woni ɗum tallaade. E ko loyinje. Qawluhu fa yusharshiru, ay, wi'ɗen hino cakite, ay yuqatta'u, ko hino taƴe. Qawluhu, konngol makko wi'gol daw daw, ko jalbu ɗum, wa huwa ɗum bi daadayni, sabu daadiji ɗiɗi mu'jamatayni toɓɓaaɗi ɗin, ay swahu, ko hiɓe sonka, ay yo en woputuno kafiro. Daw daw ko hiɓe sonka. En faami, sen yiltitoyke ka hadise, bi maana ko hiɓe sonka ko swahu. Qawluhu fa yafgharu, huwa ko woni ɗum, bil fa'i, sabu fa on, wal ghayni, he ghaynu al mu'jama toɓɓa ɗon, ay yaftahu, ko himo uddita hunduko makko kon. Qawluhu al mara'ati, al mar'ati, huwa ɗum bi fathil mim, sabu ko mim on waɗa kon poccal, ay al manzar, ko ndaarugol, bi maana himo wa'iri wa ndarɗe sonnaajo. Qawluhu yahushuha, ay huwa bi fathil ya'i, sabu ko ya on waɗa kon poccal, wa dammil ha, o ha on waɗa tural, al muhmalata tertaɗo welsindaama toɓɓaaka, wa shinil mu'jama e shin toɓɓa ɗon, ay yaquduha, ko himo ɗowa ɗum, yahushuha, ko mi innuno nane, ko himo mooɓindira yiite ngen, ko ay yaquduha, ko himo ɗowa nge, ko gootum. Qawlu wi'gol makko rawdatun, weendu, mu'tammatun, huuɓutundu, huwa ɗum bi dammil mim, sabu ko mim on waɗa kon tural, wa iskanil ayn, e ko aynu on waɗa kon kowal, e wa fathu ta, e ko ta on waɗa kon poccal, wa tasdidil mim, e ko mim on sidda kon, ay wafiyatu, ko timmundu annabati puɗi, tawilatuhu, juutugol mayru on fof no wilfiɗi leɗɗe, hino huuɓiti. Mi maana ko leɗɗe hino huuɓiti jundi mayru on fof muɗum. Qawluhu dawhatun, hoya ɗum bi fathi dal, sabu ko dali on waɗa kon poccal, wa iskanil waw, waw on waɗa kowal, wa bil ha, o e ha o al muhmalata, welsindaɗo mo toɓɓaka on, wahi ɗum ash-shajaratu, ko leggal al kabiratu janal, ko ɗum wiyete dawha, ko leggal. Qawlu wi'gol makko al mahdu, mahdu wi'ɗen huwa ɗum bi fathil mim, sabu ko mim on waɗa kon poccal, wa iskanil ha, o ha on waɗa kasra ley, e ha on waɗa kan kowal, afwan, wa bid dadi, e dado al mu'jamata toɓɓaɗo ho ɗum al labana ko kosan, ko ɗum al mahdu. Qawlu wi'gol fasama basari, mi ɓanti gite an ɗen kasama, ay irtafa, mi ɓanti ɗe. Su'udan ƴawgol, ay bi dammin swadi, sabu ko swad on waɗa kon tural, wal aynu e aynun, ay murtafi'an, ko ɓanti ɗum legoy. Arrababatu, ko wiyete rababa, bi fathi ra'i, sabu ko ra on waɗa kon poccal. Wa bil ba'i, e ba al muwahhadata, wajjintinaɗo mukarraratan, ko fillitagol, waya ɗum as-sahaba, ko duulere legoy. Arrababa, ko duulere. En faami ka, ko ni woni no ɓe firirani en. Musidɓe julɓe, yiltuɗo rewtoɗen ɗum ɗo kadi. Wallahu a'la wa a'lam.